من كاو دمبا نجاي مو تيغنجل من فارسونيان سونا مولي نجل نونغو اي بينجل لنيو الله هم بدي اجي بيدو فوف نندون بغبل موسى تشام اي ايسل سيدو سي كون نون نكدي تشلمين لن دكتور عثمان با كون نون نكدي تشلمين سونا كارجيتي نيا ايدن نغال بندراب اربدو ارجو كوكوري بو انترنسان كو هادي من كايدو دي ايرندو ميدن ان اتشي يوسف انا جوغي ميرابي وربي تومي غراني اندي دو ليدي yati ala mabbe biido en yidi ardega de wi en araga ne balani kam dum nakata hol ko biidaabe bon on conseil mo nokuda be keddi man wala be kedda ken ey chairman tene yaya no mbiri ni tan hande o do sa so ko tiwi eden kala hala hen do lagi dindude amerika ey ajaram ajaram chairman tene usman eyi chairman tene yaya no mbiri ni tan hande o do sa do am do lagi dindude amerika do tonni hande aduna hen no woni debbo mum woni gorko mum woni suko mum woni modum mum e kala hen pointiraado wala gaagiraado e adiya amerique mbirti tan jehen jam heewani daanaade e ko wele wele modu wonata hen nde wonno ko heewi sa jeewi tereji wala nan ma yi hen gede go ganda hen jooden fe gede kewden fe e nde wonno be kewani hollirde ko soofi wala ko feewani e di won teleji internet ko yire nan ko yo yire ko feewi e dum non kala hen pontiraado ari ya hen do la dinde amerique musi tan ko belema modo jogoto e ha e musi nan wonata e mum e jamma wala nyalam so ko tawi neddo wiyama ya amerique en ya kadi en wuri ya amerique woni ni heddo ga hen ne en heba kayita jini wondo hen ne liggodo hen ne weltoto no feewi ndi wonno ko lidi ganda hen ne hande do sa hakkilaji aduno fof ko do woni ko tan na sikki hande hakkilaji adunde ko gangoni hande odo sa hakkila yimbe fu gangoni dum eden bay seta dum eden gande kari dum non way de wono so to yimbi non eden gande hande odo sa tolni do henne cedele mode nanton cedele bangi ngurnam bangi wala kadi economy enen bawide bangi henne fagudu sen kali kadi bangi afrito henne wona leedel ganda henne basde ko non ko bangi security woni ko ala hande afrika la sécurité wonen allube ton gonen fof hande en huli hono juri wawde hisnude ngalu mudum won hen ne kuli hol no pote wadde justifier woni lamu so ngari dido ngali di paggi dum no fof en ngandi nan ton nan afrika en ngandi to bangi ris en ngandi hande ris won non won sifri hande e senkade bangi china hande china woni ko evolution modu nan ara kontam be jettaake taw do la dindi amerika kon e dawal nde wonno kambe ne ko liggodobe jamma nyalam karan e ala ko be jewar ala ko be cogunto e sono wari hiddi hetandi do leedi kon non e aranto kon non koy lawol wona e dum non so ko tiwi en bawi wiide do la dindo amerika hande do saha hakkilaji di fof gitti di fof ga kucci dum non non han woniri eden gan kere ko non wori kon don no mbirani hay so tiwi halde minen wala halde monen tinnde woto ngare dido dolaji kadire leedel men toone liggude don ngonaton mon keb ko ganda hen ko nafto on ko nafto kadi renno go hen ko nafto kadi ganda hen jangu bisguñ mon buri wonde kisala mon buri wonde buralu mon be mbara jebirno be mbara famirno be jitam arde ha be ngeno ko mabbe dum wadi no mbira gilnan nenen hande ala mbada hala nande woto ar hawa heddaden wala hagil mun de yihen dum sabi ko cede mo jubi denen dum cerno ache yusuf barande ko do dedo yewtere hadata bandirabe kadi mada hen participer kon non eden biabe tan foto be goddum jonjon ma engal do yewtere won salmina kokuri ko sa musulmen oustad ahmed ba ahmed wat en kebanimu ko kango fonno wadde dedo yewtere dum no mbadin do salmina kokuri ko non ko yewtere tobbere addeten do so Allah jabi ma gotumon fo jiddo hettade fo ne wayi hettade de min calmini ɓinguel fuutanke Samba Kouyaté min jiima kono hawre yewtere nde ɗo gasi mami yo fadmin tan yewtere ɗiɗo ɓere aro ɗo jonjonde nde ɗon fayi koye afrique ko ɗum ɗon jogorɗen yewtor toon fayi koye afrique fayi koye en jii chinois en puɗɗima arde e leyɗele men he en jii amérique nana fooɗono président ji niɗi adduɗumen ga on jii europe salima woppude joni noon holkoɓe doganta toon holkoɓe jiiti toon holkoɓe ganniyi toon e hol darde meɗen e holko poɗɗen wadde enen noon goto men fof yimɓe men kamɓe ɓina jiiɗa yaade ɓe nawa joole ɓe nawa jawɗele ɓe punta laamuji ɓe dokkumen haalisaji eɓe jiiɗi golloya toon kono enen ñande fof enen eɗen jeeya nokkuji dañuɗen
leede le babira mine gese meden eden jola e laakon eden jolo e maaji ngam yidde fa to be njidi ummaade to dum non ko deedo yewtere jogori addu jonjoni ko hade meden jokkuri yewtere wodo ko pawmi won bawon etade jonjon bandiraabe inshallah taala so tawi dum don ari baawen jokkude hen no no njidi de so Allah jabi inshallah ko non acce yusuf tongu yewtere ma de pudden yawtude so Allah jabi dum non no cerno yaya wirini henene ko pourbindiral woni hakkuni hande dolaji europe wala men dolaji henene dindu amerique ha mini dolaji asie e yuma men afrique kol tan haglaji nana don haglaji hande enen julti goren fof nana miijo goren fof nana je hol fere sakate henen ha afrique hisa ha kadi mbalu men bawo histe ha kadi marum tiren bendiral dum non ko musidum on yusufache e yotere mitene rende men ene tawtra do non musidum en cene men cene yaya e musidum en ousmane bahto to irlande musidum en fasoñan e musidum en dembigire musidum en monigal e musidum en aissata saydou sidi to do la france e musidum en kadja to do la france e kambe fof e mbi ndobbe ngoni fof ene ngoni fof yobbe ngore jam dum non buri won tan ko musidum on lisbaci yeter men rende men rede men kokri ko ha kadi dimas pad wala men ha samedi pad Rendo e bamtare ko yewtere nde radio kokoriko wadanton aljuma kala e odo saha